assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calminon e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe foof nana kadi jaɓa lawol pewal ngol lelnigol beela ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. amin belti no fewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol pewal. hande noon komin ganniyi wadde ko ina serti e no min mbaɗiratno gila adanni. amin jiɗi rendude mon namde ɗe yimɓe heɗotoɓe min namninomin. ko ɗum waɗi yewtere men hande e yewtere men arore fof ñiiɓi koye ɗen namne. mamin namno kala namnal tawa jabtuwol amen fawi tan koye bindi ceniɗi he, sabu ko haala Allah ka tan woni lewlewal gittowal en e niɓɓere fenande. hono no windira e nder jabura ni, haala ma ka lampa e koyɗam, ko lewlewal e lawulam. joni noon payen e namne he. namnal gadnal ngal gaddiɗen hebde ngal ko ni wayi: onon waɗoɓe jewte lawol pewal ɗe, holi diine mon? e ko raɓɓiɗi tan amin gandin on minen waɗoɓe yewtere lawol pewal ɓe, Allah waɗino e ɓerɗamen gila ko ɓooyi yiilade gonga o ngam andude ɗum. min jinno ko andinde koyamen haala Allah guurɗo o. nde min bitti e bindi ceniɗi he, manam e tawret e jabur e defte annabaɓe ɗe wondude e linjila, ko nden min paami ko Yeesu almasihu mbo mbomri jibini o woni dandowo ceniɗo mbo annabaɓe ɓe fof kalatno o. ko Yeesu woni sadak timmuɗo mbo Allah rokki ngam yoɓande bani adama en jobdi bakkutuji mumen ha abada, mbele kala gonɗinɗomo ina jokkodira e Allah ha abada. ko jomiraɗo Yeesu almasihu rokki en gurdam mum. o waɗani en jokkodiral belgal hakkunde men e Allah wondude hoolare caggal maayde. nyande fof kadi ombo hollita en aadiyankagal makko e yidde makko. kala ko ɓernde men sohli eɗen keɓa ɗum e makko. ko ɗum waɗi min wonde almuɓɓe Yeesu. woɗɓe ina mbiya min masihu yankoɓe ko firtata yimɓe almasihu o. so min mbiyi on komin masihu yankoɓe, amen ciftino on e wonde ina waɗi yimɓe wiyoɓe koye mumen masihu yankoɓe tawa gurdam mumen yerondirani e ɗam almasihu oɗam. a jarama. namnal ɗimmal ngal ina heewi fayida te ina foti jaabede ha laaɓa. o neɗɗo wi: min dey mboɗo jogi namnal. mi jangi e alqur'ana to yamira yo julɓe fof gonɗin defte gonɗe e nder bindi ceniɗe ɗe hono tawreta, jabur e linjil. te mboɗo yiɗi gonɗinde e ɓerdam kabaru moƴƴo almasihu o, manam ko bindi ceniɗi ɗi kaali ko, kono won sehilaɓam wiɓe bindi ceniɗi ɗi ko baylaɗi. ɓe mbi bindi ceniɗi ɗi yimɓe jogi hande ɗi jerodirani e bindi ceniɗi gadani ɗi. holi jaabuwol mon e ɗum? ko adi amen jaabo e ɗum, wonko min jiɗi namnade wiyoɓe defte annabaɓe gadane ɗe mbaylama. sa wi bindi ceniɗi ɗi mbaylama, haalan min to gittuɗa ngon miijo. wiyoɓe noon ɓe holto tugni? holi saha nde bindi ceniɗi ɗi mbayla? holi bayluɗo ɗi? holi nokku ɗi mbayla? holi e bangeji majji baylaɗi? holi no gandirɗa ɗum? holi finde mum? e ko raɓɓiɗi, ko ɗum ɗo min mbawi wiidema. sa witti no moƴƴi ha a andi gonga o, ma yi no Allah reniri konngol mum cenigol ngol longinno annabaɓe ɓe. wiyoɓe bindi ceniɗi ɗi mbaylama ɓe pawi ɗum tan koye nanallaji, ɓe ngala hay finde wotere hollirore bindi ceniɗi gadani ɗi mbaylama. ina waɗi pinde kewɗe kolliroji bindi ceniɗi ɗi mbaylaka. hande sa yehi to paabi gendiyankoji walla to duɗi dowrowe gonɗe e aduna he, joom gande en nana mofti hen hakke ujunnaji 24 defte linjila hono aadi keso o, duuɓi temedde ko adi jamanu Muhammadu. ko fayti e aadi kiɗɗo o noon hono tawreto Musa e jaburu
wondude defte annabaɓe ɗe, ngande defte ɓurɗe ɓooyde nana mofta. Te sa fondi ɗen defte gadane e defte min jogi hande e juuɗe amen ɗe, ma yi koɗe gotum Allah reeni konngol mum. E ɗin jamanuji ko yimɓe janguɓe mbanjitanno bindi ceniɗi ɗi. ɓen janguɓe toppitino tan ko wancude bindi ceniɗi ɗi ha feewa, ɓe lima alkule ɗe ha timma. So tawi ɓe jii hen ko fewani, ɓe ceekat ko ɓe mbanjiti ko, sabu ɓe gonɗinno kombo toppitaki bindi ceniɗi ɗi wawa toppitade Allah. So gonga, hay goto wawa waylude bindi ceniɗi ɗi. So neɗɗo yiɗino waylude bindi ceniɗi ɗi, alay sago wayla defte bindi ceniɗi ɗe fof, te ɗum wawa wonde. Bindi ceniɗi ɗi bindano ko e ɗemɗe barhutiyankore e Grek. Ngande kadi e jamanu dewɗe e jamanu almasihu o, joom gande en puɗɗinoma firde bindi ceniɗi ɗi e ɗemɗe goɗɗe kewɗe. Hay goto wawa waylude ɗen defte fof gonɗe e nder aduna he. ɗum wawata wonde. Hande noon bindi ceniɗi ɗi ina ngoodi e ko ɓuri ɗemɗe ujunnaji ɗiɗi certuɗe. Allah reeni konngol mum, te yimɓe mum pirti ngol konngol e ɗemɗe aduna ɗe, sabu Allah yiɗi yo yimɓe nangol e noppi mumen, ngandugol e hakkillaji mumen, jaɓugol e ɓerɗe mumen, beele ina dande. Bandiraɓe, e gonga, kala biɗo haala Allah ka waylama yenni Allah, wi Allah wawa rende konngol mum. Amin gandi seytani ina eto majjinde bani adama en, beele ina mbasa gonɗinde konngol Allah. En jangguino e Tawreta no Allah wiruno Adama, ñande ñamɗa e ki lekki a mayat. Kono noon holi ko seyɗani wino Adama e Hawa? O yeddu ko Allah wiɓe ko, o wiɓe on mayata. Ko noon seytani addirno sikki e ɓerɗe mabɓe. Te no gandirɗon ɗum ni, Adama e Hawa cuɓinoma rewde haala seytane. Kono to sakket ɗo fof wodiri kono Allah wiruno ɗum ni. On ñande Adama e Hawa mayino e ruhuji mumen, te ɓalli mumen puɗɗinoma yorde e mayde. Seytani ko penowo. Ko haala Allah ka woni gonga. Seytani ina wawi funtude yimɓeɓe, wiya ɗumen mbawa wadde hoolare mumen e haala Allah ka. Kono jomiraɗo Yesu e hoore mum wi, bindi ɗi mbawata firtede. Leydi e asaman ma pirtu, kono kongulam pirtotako mukk. A jarama e ngol jaabowol laɓngol. Namnal tataɓal ngal ko ni wayi. Holi ko waɗi on wiide Yesu ko ɓi Allah? Allah jibinani hay goto, te hay goto jibinani ɗum. Holino Yesu wawirto wonde ɓi Allah? Ngal namnal kewgal fayida min bitti e mum laabi kewɗi. Ko adi fof, ngande wona minen ginniri Yesu ɓi Allah. Ko Allah e hoore mum innirimbo noon. Caggal ɗum, eɗen poti siftorde e wonde nde inde firtani Allah koko resi debbo dañdi e mum ɓiɗɗo. En jiino e bindi he e wonde Yesu ina jogii ko ina ɓura inde temedere, beele eɗen ganda holi kanko. Yesu ina wiye damal, kono ɗum firtani Yesu ko udumere walla ko baafal. Ombo wiye kadi nguura ngurdam ka, kono ɗum firtani Yesu ko ñamiri hono ñiiri buna walla ko way noon. En nanino kadi no annabaɓe ɓe ginnirno almasihu jawgel Allah, kono ɗum firtani ko jawdi. Hono nonne kadi so Allah inniri Yesu ɓiyum, paame ɗum firtani Allah dañdimo koye debbo. Kala mijortoɗo noon yenni Allah. So Sénégal naajo ɗannima, ina wawi wiyede ɓi Sénégal, sabu ko Sénégal o ummi. Kono ɗum firtani Sénégal dañdimo koye debbo. Ko nonne Allah e maleykaji ɗi e annabaɓe ɓe ginniri Yesu ɓi Allah o, sabu o ummi koto Allah. Yesu alano baaba e nder aduna he, ko mbomri jibinimo. Ko adi omo jibine, o wonno ko dow asaman, sabu ko kanko woni konngol gondunongol e Allah gila e fuɗɗode ngol. Ko ɗum bindi ɗi kaali nde mbi,
e fuɗɗode konngol ngol ina woodno, ngol wonduno ko e Allah, ko ngol Allah ngol wonno. Konngol ngol wonti aade, on aade hoɗi e nder men, woni kewɗo moƴƴere e goonga. Min jii darje makko, darje mbo ɓiɗɗo bajjo o heɓi e baabu mum. Hay gooto meeɗa yiide Allah. Ɓiɗɗo bajjo mo ganduɗa ko Allah, gonɗo e sara Allah baaba o, ko on andinimo. Ko Yeesu woni ɓi Allah, woni konngol gontugol neɗɗo ari e aduna. Holi ko woni konngol Allah? Ina waawi njaaboɗa mbiya, konngol Allah koko Allah yamri yo annabaɓe ɓe bindu ko. A haali goonga. Bindi annabaɓe ɗi mbaykino ɓatakeji ɗi Allah windi en ni. Joni noon, amin jiɗi namnade on geɗel gotel. So tawi aɗa jogi sehil ma goto moƴƴo, koɗɗo caggal leydi, holi hen ko ɓuranma? O winduma ɓatake, walla kanka e hoore makko o ara yilladema? Eyi, ɓuranma kay ko o ara gite mon jiida jewton. Joni noon, tawde Allah ko mawɗo, ronkani hay hunde, te ina yiɗi andinde yimɓeɓe sifa mum e yidde mum e men. Cikkuɗa o windata en ɓatake, walla kanko e hoore makko o yilloto en? Bandiraɓe, kabaru moƴƴo mbo annabaɓe ɓe kabri o wi ko Allah e hoore mum anniyima yillade bakkudinoɓe ɓe. En jiino e Linjil no Allah tellidirno konngol mum ngam wattude ɗum neɗɗo, mbele ina yillo yimɓeɓe. Ko on neɗɗo woni Yeesu almasihu. Allah innirimo ɓiyum, wi: oɗo ko ɓiyam mo korsinmi, mo cuɓimi, keɗoɗembo. Yeesu ina haandi e innirede ɓi towɗo o, sabu ko kanko woni konngol gondunongol e Allah gila e fuɗɗode, holliri yimɓeɓe sifa Allah. Bindi ɗi mbi, Yeesu almasihu o, kanko joginoɗo sifa Allah o ɓoori kanko e hoore makko o wonti neɗɗo. Sa yi ɓiɗɗo, ganda bamum. Kala ganduɗo Yeesu andino Allah wayi. Hono noon bindi ɗi mbi, Allah haaldino e taaniraɓe men ɓe laaɓi kewɗi e fannuji kewɗi ko adi hande, haaldiri e mumen annabaɓe ɓe. Kono joni e ɗiɗo ñalɗi cakkitiɗi o haaldiri e men ko ɓiɗɗo mbo waɗi dono hunde fof, mbo tagiri hunde fof o. Koye makko jiyeten jalbede darje Allah, ko kanko jogi sifa Allah, tambori hunde fof sembe konngol makko. Caggal nde o timmini laɓɓingol bakkatuji, o jooɗi ko dow asaman ñaama jom mangu o. O ɓurdi malekaji ɗi, kono inde makko ɓurdi inɗe majjini. Yuhanna windi e linjila mum ko fayti e jomiraɗo Yeesu, o wi: Yeesu waɗi kadi e yeeso almuɓe ɓe kawisaji goɗɗi kewɗi ɗi bindaka e ndeɗo deftere. Kono ɗum ɗo windira ko mbele oɗon gonɗina ko Yeesu woni almasihu ɓi Allah o, e mbela hoolare mon ina addana on hebde gurdam keɓiron ɗam inde makko. Bandiraɓe, amin jetta on sabu keɗugol mon. So Allah jaɓi, yewtere men arore ma en bittu e namde goɗɗe e jaabuwuji mumen. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miccuɗon no moƴƴi e ko bindi ceniɗi ɗi kaali, nde mbi: aade kala ko huɗo, te teddugal mum fof ko piindi huɗo. Huɗo yorat, piindi saama, kono konngol jomiraɗo ngol woodat ha abada.